habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasul sallallahu alaihi wasallam non kadi en calmini khalifaɓe diine kono kadi en calmini khalifaɓe aada non calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he tuggude baba Abou Hafsat Coumba Hamme ha yetti omo gonda ko Ali Falé Djiby Dieng Faye Ndiaye waɗoɓe feere jeeɗen mataw ko hande wonata laawol men gadigol e nder nduɗo lewru teddudu lewru hewndu ko soomi e nder mum tawa ko ɓural e men enen julɓe ɗum noon wiide en bismima ɗo mo bisminɗen ɗo on tuma eɗen dañi 86 yewtere kono arduna ɗo koye musidɗo makko goɗɗo Gawlo Annabi kono mbo ardi e ceerno Aliou Boubacara taw eɓe garde suko gañinoɗo ɗo concours alqouranil karim e leydi Sénégal ɗum mata wonno ko hitande ujunnaji 2 walla nogas e ɗiɗi wonno tigui wadde hande ko on gartirɗen ɗo woni Gawlo Annabi kono wadde o wayri ɗo seeɗa kono sa yalti galle ma sa arti a wiyete bisimilla hande eɗen jaraya tonggode 229 ɗum noon en batta joni joni so wona tottudembo konngol o salmodira yeeɓoɓe Ayaw habrirde Pindi TV sen mbima Amir en kaaɗi ɗon tan ma wod wiɓe min gandodemo Gawlo Annabi o hedde ɓe mbiye holto jaa wadde o jaa koɗo wiyete Guuri Koliyaɓe ɗum noon assalamu aleykum. Wa aleykum salam ceerno Bamode mi salmini mi juurimama salmini kadi dendagal galle o en calmini kadi yeeɓoɓe Ayaw Pindi TV kadi no mbiɗani tan ko weltare kadi no fewi artude ɗo e galle o min garin ɗo kadi machallah kadi salmini dendagal Guuri kinaɓe kala calmini khalifa o ceerno Ahmad Tidiane Dia ceerno Mbuna an e dendagal Guuri kala en juurimaɓe en ñaguiɓe duwaw kadi en neldiɓe duwaw o salmini jinnaɗam Demba ceerno Dem e nenam nen Aissata An salmini kadi ceernam ɗo e Dakar Camren 2 ɗo woni ne wiye ceerno Aboubacry Dem ko musidɗo galle makko gummorimi ni mo salminama mo salmini dendagal ɓesgu makko kadi mo salmini joom suudu makko nenam nena Safiatou Agne kamɓe fof kadi heɓe belti kadi min calmini dendagal yiɗɓe ceerno ɓe fof kadi hamin juuro dendagal julɓe kala ceerno mi weltanimama no fewi ɗum noon en tant que Gawlo Annabi bismiɗen ɗo holno calminirtira e nder lewru duɗo teddundu salminde lewru teddundu nduɗo lewru kam ko lewru yurmede machallah kadi ko lewru wandu fayida no min jiɗno ko mbaɗa dande bisimilla aha kay alhamdu mboɗo yetta o takɗo windere mbeɗe jara Ahmadou cuɓaɗo jombure ɗaha Muzambilu Yasin Mudassiru Allahu labima kala hunde an ɓuuri nan gonga gonɗuɗo dendinɗo moƴƴere ko nuru jomen ko lasɗi windere kal julɗo jaɓɗomo mematamo tampere gaño maɗa boore takko e feetere Allahu nelma rokkima deftere ɓalliɗo sharama sheran e majjere Aminata jibinma ɗon addi moƴƴere billahi mi woni wonande deftere enen fof mbaɗeni mawnen annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗaha Muzambil Yasin Mudassiru Allahu labima kala hunde an ɓuuri nan gonga gonɗuɗo dendinɗo moƴƴere ko nuru jomen ko lasɗi windere kal julɗo jaɓɗomo mematamo tampere gaño maɗa boore takko e feetere Allahu nelma rokkima deftere ɓalliɗo sharama seran e majjere Aminata jibinma ɗon addi moƴƴere billahi mi woni wonande deftere yurmede jomam nde ɓeɓata yowon e mantoɓe annabi a yurmede jomam nde ɓeɓata yowon e mantoɓe annabi a yowon e jibinaɗo makata biyaɗo yo ferto ɗaybata a yurmede jomam nde ɓeɓata yowon e mantoɓe annabi a yowon e jibinaɗo makata biyaɗo yo ferto ɗaybata a hayiɗɓe annabi ngare muñen
annabi ko muñoɗo mbiyete fof a yiɗɓe annabi ngare muñen annabi ko muñoɗo mbiyete fof a yimde mi annabi mushadafa yo won daɗal nanɗo fof male a Pindi TV naɓe yimde mi annabi mushadafa yo won daɗal nanɗo fof male a allahu yafonomi jinnaɓe am wonde sababu mantumi annabi a allahu yafonomi jinnaɓe am wonde sababu mantumi annabi a allahu yafonomi seremɓe am wonde sababu gandumi annabi a ceerno Ba Mody allahu yafonomi seremɓe am wonde sababu mantumi annabi yaro kumin sembe kala saha min daro min manta annabi a yaro kumin sembe kala saha min daro min manta annabi a yaro kumin kono dokirnoɗa ɓen mawɓe mantunoɓe annabi a yaro kumin kono dokirnoɗa ɓen mawɓe mantunoɓe annabi a yaro kumin kono dokirnoɗa ɓen mawɓe mantunoɓe annabi a salli wa sallim sarmada yowon e mantoɓe annabi a salli wa sallim sharmada yowon e mantoɓe annabi ceerno Alsan Ba salli wa sallim sharmada yowon e mantoɓe annabi a yurmede jomam nde ɓeɓata yowon e mantoɓe annabi. sadaqallahul azim. min beltima kono kadi hay julɓe yeɓoɓe ɓe beltima noon ceerno Alassane Ba en calmini ɗum no fewi mbaɗa andi kadi o weltima no fewi e ɗiɗo jimɗi baɗɗi fayida o weltoto hen no fewi wona ko ɗum lewru ndu so ari en jiiya hono munen mbaɗa andi conférence uji ɗi halisaji ɗi nan naata e foof mbaɗa andi hay lération boom ɗum holliri e ko noon ɗum noon ko weltade tan no fewi gawla annabi min beltanimama namnal gadi ngal ko beelo ko jimɗi pular ɗi tan jima toon walla oɗon jima hen jolfe walla ko way noon walla ko pular o tan ɓurɗon basade ko noon ceerno Ba Mody min kam ko jimɗi pular ɗi ɓurmi wawde yarude wonno khalifam jinnaɗam ceerno amen o jangguinɗo amen o nomin natanno hende o wasi amin yomin gabbo e janggude ɗiɗon hatta ni machallah min jangga yoga Safina Sada malla Mimi en Nuni en kono kam no wawi wade kala ko jimɗi pular ɗi kam min kam ɓurmi battorade kadi ko on ɓurmi kadi yarude eyyi so hayso woni ko Allah heddo kam arabo machallah min badda hen kadi hay wonde arabo heddi noon ko jimɗi ɗi aɗa andi sahani waɗi woni arab tan koye mata koye pular piraton ɗum eyyi ko noon aɗa hawta hen ene jima ɗum e arab ɓe ga batta ɗum kadi e wonde pular so namde kono genre conférence malla koye genre jewte kono ɗeɗo ɗa eyyi heddi noon kam machallah kadi mantude annabi sallallahu alayhi wa sallam en ko ɗum tan welimi ni so woni ko Allah ko goɗɗum welanimi o wawi wade kala hewde hajuji e foof yaade ko poɗɗa wadde foof tan min mantude annabi o ɓurnimi foof so hayso woni ko Allah holɗo dakam ummurema holmo timtoɗa tan ha jiɗɗa min nek so woni ko Allah yimɓe goto fof ne jogui mo timtorto yoga yimɓe mbiya timtorimi ko wa Tivaouane naɓe comme Doudou Kene Mbaye ma comme genre ɗiɗon kono eyyi malla Abdoul Aziz Mbaye kono min kam malla Samboum comme genre ɗon tan kono min kam ne hawni min waɗi poussé mbi mantude annabi ko sokhna Binta Thiam Adja Binta Thiam gonɗo ɗo e Dakar machallah min ko sowuji makko jimatonomi welami no fewi so hayso woni ko Allah ayno yimirta ni jarnami waɗa kaskiji taw nden ni on saaha a jonta tani ayno bindirɗa kono hatta mi waddani hen mboɗo heeɗo hay yoga e jimɗi makko ni mboɗo heeɗo hami wonde woya Ba Mody billahi ko ɗum ɗon puusimi hen Allah ne waɗi noon ha min kuccari ɗum faade mantude annabi en jomum e yaaha hen ene wadda hen e foof e tegmitelel ha Allah addirindani kono kam no wawi wade kala min ko kanko timtorimi kanko jarnimi pusde ha nanmi hen kadi meeɗi arɗo e Dakar 2016
bittumomi on saaha ko suhaago ni kono mbanmi hunde fof yiidemo garmi ha galle makko ɓe mbi kam eko jaaɗo umra gila noon e nden noon mboɗo witta ƴewtade yiidemo mo nawnunomi toon on wi kam min jetti toon wi kañum oɗo saaha o ala ɗo o ɓurani wonde ɗo e leydi ndi kono kala no wawi wade kala hamin duwanoma emin ñagotomo duwawde Allah ɓaccatamo kadi ko juuti wondude cellal ha hewɓe ormatil Qur'ani azim kadi weltanademo no fewi tigui beela e jimɗi mum won hen ko mbawɗa yimde walla andi kanko jimɗi makko ɗi jaadi ay koye wonde 11 uji saɗa hay saɗa heɗoma koye 11 uji ɗi jaadi moustasfi dine en ɗi ayno ɗi mbayni aɗa andi enen ɗiɗon hayso enen eɗen janggi ɗum min saaha ni mbaɗa janggatno ɗum ni wadda hen kono baruji mum ɗi gonɗi ɗi baruji ɗi gonɗe mbeɓani tenti noon gonɗo ko nande Fouta en hay saɗa yiiɗi wadde ɗum yoga yimɓe nan mbawata famirde noon dal mi anda sa faami eyyi ko wonno kam eɗen mbawi kam heɗademo no fewi min telfo gam kanko tan ɓuuri wawde wonde hen so woni ko Allah tigi ko wona ko ɗum enen yimoɓeɓe en kewani yimde en kewani yiide eɓe jimo safina mo Cheikh Oumarul Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu kono ko gonga wayno daranaɓe tan kewɗen yiide ne jima ɗum ko yimɓeɓe janggani jimɗi ɗi walla holko waɗi ɗum passage ɗum ɗon holno waɗiri tan ne ko yogue tan e banggueji hay sa welama mbiya ɗum kono genre minen damga en kono diwnuji ɗiɗon yimɓe ɓuuri yaade ko jimɗi pulaar en ko gonga ni haaɓe janggadi kono jiya tan sayre titoriɗ ɗum ɗon hewani dal eyyi heddi noon ko yimɓe ɓuurani wawde yimdeɗi hatta ene janggadi kadi yoga kadi e gueɗe kadi baruji mabɓe mbeɓani machallah kono diwnuji ɗum ɗo naɓe wiyete torankoɓe koɓe kam machallah ene jimamo no fewi ene jima safino ene fewi kadi machallah ene janño ene fewi passage mo calmina ceerno Rasoul Thiaw mo salminamo ene fewi ceerno Abou Tall ene kamɓe foof koɓe mantoɓe ɗum kadi eno fewi e heddi noon ko yoga e yimɓe tan e wonde jaari on banggue yoga e yimɓe kadi jarani ɗum hatta noon ko deftere welde machallah ko safide kadi ko deftere wonde fayida ceerno e yimɓe ni yoga yimɓe ne mbawa janggude ɗum ni kono ko joganaɗe ɗum baruji mumen ɗum cikkumi fotata wonde eyyi ko wayno nuuni oɗon jima ɗum nuuni yo aha kay hamin jima en jima nuuni en mimi en eyyi ɗum kam jimateno no fewi kono ko noon tan ina waɗi gueɗe eɗen keewi yiide jiiɗen ina mbaɗa ɗum ko hoddiɓe men ɓe ewa ɓe daña groupe taw ko yimoɓe ɓene jima taw heddiɓe ina pira e nder groupe aji ɗi joguiɗen ɗi beele onon on batti ɗum wadde hono ɗeɗon gueɗe aha minen andi ko saaha oɗon ardini tan kono minen hamin jogui groupe min jogui groupe mantoɓe annabi guuriki e passage mo salmina ceerno Sharif Anne ceerno Abdoulaye Anne e mino amin joguino on groupe Ablaye o kadi machallah ene wonde Fira kanko kadi musidɗo mo kalmi o kadi haɓe gonde Pira heddi noon ko yoga e ɗum ɗon kam ɓuurani hewde e men enen koye jolfuɓeɓe ɓuuri hewde ko nande conférence uji malla e plateau ji baɗiɗani jomumen ene jima ene wonde Pira e hatta noon so jomumen kadi hayso jaari kadi on banggue ma moƴƴu kadi ne wonde weela ma waw firde ɗum ma ɓeydo kadi e on banggue kam oɗo saaha kam Allah waɗiri ni min ɓuurmi hettude oɗo saaha ko Dakar kanko Ablaye noon o mono Fouta ceerno Baba Sarif Anne nen ɗon kono hatta machallah hayso ko hande min kawri hamin mbawi wadde ɗum hayso hande ko nande dente en malla conférence uji mbaɗe wuuri malla min gueɓete min jaaha amin mbaɗa ɗum kadi machallah beele aɗa jogui groupe groupe aha kay min jogui groupe no mbirmami ɗo ni tan groupe mantoɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam e nder guuriki noon groupe o wiyete groupe mantoɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam aha kay eyyi ko noon min mbiri andi saaha no ene groupe aji whatsapp ɗi garata ni ɓeɓa mbima armin kerotoma groupe kono ɗuɗɗum kam mi yadani hen hayso woni ko Allah groupe aji ko noon kewɗi kono min mbaɗen tan mantoɓe annabi eyyi so hayso waɗi mantoɓe annabi nowri Sarif o nowri Amir o nowri Ablaye o eyyi ko ɗum ɗon woniri noon e hatta noon hayso min gondani no mbimami saaha somin kawri yawga e programme uji ɓuri ɓattade aɗa noddotiri minen foof min gara min kawra hen kamɓe kam e mankude tani kono kam machallah amin mbadda hen beele oɗon gondi aha amin gondi oɗo saaha taw base mon woni ko Dakar jinmi wiide ala base amin kam so woni ko Allah ko nde Fouta woni saaha ni kamɓe ne haaɓe mbawi arde ɗo ni e Dakar he kono kam min jogdo kono dani weeɓani hay saaha ni haaɓe gara yogay musidɓe mbiya kam daren émission télé émission télé de kañum ko noon tan e ƴewat tan kono weeɓani heddi ko min musidɓe tan ɓuuri wawi jogde nande Bamoudy en ceerno Fadel Dieng en woɓɓe kono kam heddi an kam machallah min jii darde ma émission ma no wawi wade foof kam aɗa wonde heññi amin hen heññi hen seereɓe ɗe heñci hen mantoɓe annabi ɓe eno fewi
kadi ɗum ne kadi machallah ko yettoral no feewi en duwa kadi nde Allah ɓeydata ɗum kadi no feewi. groupe on boni gardiɗo ɗum gardiɗo groupe o ko min o ardi ɗum so woni ko Allah ko min ardi on kala mo neɗɗo yiiɗi heɓde ko an heɓata kala neɗɗo yiiɗi heɓde mi tenti noon ha e nder wuraɓe beele oɗon jaaha comme Sénégal fo walla ina waɗi tan banggue ɗo ɓurɗon heerorade walla ko on noddaka tan ɗo nodda ɗon fof jahata groupe o kam so woni ko Allah hamin jahani kono yogay gueɗe hen ko mamin nodde kadi minen min ɓuuri yaade ko banggue diwan Fouta o machallah hatta rek min tacci min jeehi groupe o waɗi déplacé yi ha Gambie yi ha Mauritanie yi kadi ɗo kadi e Dakar min gari ɗo min garti holko nawno mun Gambie nawno kam Gambie ko musidɗam no wiye sokhna Amina Dia mawni ko debbo wadatno mariage o invite groupe o évide amen minen foof Allah walli noon on saaha Allah mun kadi fadde no natoro ɗi mbaɗani ndiye meƴƴe no kewirta ni kamɓe ɓe dañani yaade kono min kam mi heƴƴino yaade machallah kadi nde jaami nde kadi Allah waɗi en suturo no kadi ko jibrindi nawno ma kay ko jibrindi no win toon Allah rewni ɗum lawol kadi eno feewi saaha kadi jaaha jiya woɓɓe kadi ɓe jokkotira e ma mbima min banmaɗe weeli amen no mbaɗirtani ne feewi amen dokkuma numéro aji mumen hay ko ɓoyani o alkamis dow oya mi noddama toon ni kono mata ko noon tan mi dañani nek yaade wonnoon wonde faade min jogino programme goto ndulmaji min mbaɗayno ɗum mbo salmin dulnabinaɓe ɗum no feewi ko wedde tan cikkumi une semaine ni ko taniraɓe jobbodem wiyete min kawrayno toon ko on programme tan haɗimi noon yaade so woni ko Allah Mauritanie a yeehi toon ko holko nawno Mauritanie mi yeehi Mauritanie janomi toon ko dewgal avant am yaade Mauritanie nek machallah ko wuuro ne wiye Magama wadde groupe on waɗi sooba yoba gammu mariage onon dal ko kala ko fewte diine dal ko noon tan kala ko faade diine tan faade lomto boluji e buubaji fof tan ceerno harte ni oɗo saaha kam Fouta hande ene jondi ɗum ni kala baɗo ene tawen malla kono ɗeɗon gueɗe kala wiyata ko ma adda mantoɓe annabi ene wawi ni waɗa programme mum no fewi no base no mbaɗirta ɗum ni fof ha para kono kala ko wawi wadde addamɓe tan addan mantoɓe annabi on saaha noon Allah walli jaami hen Magama noon wari mi yeeni ha Nouakchott ni ha diwnuji amin ɗi waali jantane yoga e ɗiɗon diwnuji kono kam machallah ko yettere Allah no eno feewi beele groupe o ɗum jokkodiri e groupe aji keddiɗi ɗi walla ko groupe mon tan onon woni groupe VIP Fouta ala non minen waɗande noon waɓen Fanja en sukaɓeɓe ɓe jiri ko buubaji ɓen son gaari oɗon mbaɗa gambu kayen koɗo banggue buubaji ɗo kayen mbiyata non ko noon kadi groupe o machallah min jokkotiri de yoga e yimɓe machallah kadi hetto kadi wonde yaaji kono min jokkotiri groupe ahbab ceerno Banaye Sall ceerno Kreb Sall nanel salminamo ni minen gartuno ɗo hen on kadi min jokkotiri kala koɓe kewni ɓe nodda amen woɓɓe kadi kon nande groupe aji goɗɗi tan e nder Fouta jomumen jogo programme nodduma ya ara kono on banggue kam hamin jiiɗum ina wonno groupe aji ɗi joguinoɗen e Fouta comme Fanaynaɓe walla Gambisar Idriss Mama Samba Dada en ndeysan ɓen sandaji mawɗi dal ndeysan mawɓe imannoɓe nden comme joni ceerno Haaji Wele Armoudou Gata Gueye joom Arjul Amana la Amana ewa jimɗi belɗi min noon wonko mi toñani groupe aji joni ɗi mi cikkanmi ko ɓe eɓe timtiɓe to ni kono min jagganmi ko wonno fonno waade kono mato en manki noon wa mi anda ko mawɓe ɓe goni ɓattaki sukaɓeɓe walla sukaɓeɓe goni ɓattaki mawɓe ɓe anda holno mbiranmi ɗum ko kañum de kam sa famini wonde hawni yoga e banggueji mo limtuɗa ɗo ɓe kam masala ko mawɓe ko gayi baɗɗi faade ceerno noɓe jimiranno ni ene weeli tenti noon e seeran men mawɓe malla jinnaɓe mawɓe ene ketto ɗum ene feewi kono sa faami tan no mbiyatni tan no changement ƴi ayno gardata ni jamonuji ɓen no mbanoni e jamonuji arɓe ɓeɗo ni jiida ene serti comme genre baruji en yennude en jirwinde en andi ɓen nden man tan annabi ene mbawi yimde ha para ala boggi ala foɓɓude ala amde ala honkude ala haydara hande noon ko kala ko ɓuuri hande hewde minen kam to ceernaɓe min jarani ɗum ni honkude en foɓɓude en ɗen gueɗe kam non minen so hayso woni ko Allah minen on ene o yaadani ɗum ɗon dal hetto noon saaha kadi no adunaji ɗi gardini watti welde jirude noon so tawi jomum no yiyani ɗum yoga yimɓe kadi ene wonde mbaɗa ene taaba konke ene konka kono kadi yoga gueɗe nenen ni se beela ne mbawi en jonnata ɗum eyyi mantude annabi holno foti waade rek mantude machallah waɗi fayida feewi kono jarade ceycalala ngabbude taaɓe en ɗen gurmaji ka famani honkude en yoga gueɗe nenen kadi ko wonde hawjede addata
kono machallah hay so wayi kono genre yoga yimɓe nana e Fouta kono mantoɓe annabi kono ceerno Khalid Camara en Amadou Souleymane Demen kono ceerno Ndiogui en machallah beltanimaɓe ene fewi koɓe mawɓe machallah kadi haɓɓe lewi lawol ngol ha fewi nande amen kala kalde gaari ene mbawi rewde hen kono heddino noon no yimɓe en ballotirde kam eno fewi mo kalɗa nane ɓe kam e jamanu garɗo hannde o weeɓani dal wondude eyyi ko changement uji kadi mbaɗi noon cikkuɗi mbaɗenni ma en gaddu ɗo Gambie sallaw lamɗo jaɓi saren Idriss Sow en ko wona ko ɗum beela wonɗo mbaɗɗon heblo ɗo jannguɗon ni bar lelnirte walla ko ni yimirte ko ni groupe waɗirte mbaɗon ɗo mbaɗɗon formation mum eyyi oɗon formation min mbawi wiide ɗum ko ceerno Amadou Tidiane Dia guuriki waɗi amen ɗum noon côté 2018 wi amen min poti dañde mantoɓe annabi eyyi holno yimirte holno baaruji ɗo gardata on saaha ni kam ko hamin puɗɗo ene metti jomum ene mbaɗa ene jaale ene mbaɗa hen e mbadda hen mbadda hen kono machallah Allah waɗi kam foof tan hande kam min jalti toon koye on banggue minen min jalti e mo nanguino hamo suuɓo yo mbandaniɓe koye on banggue min jalti machallah Allah waɗi hen teddugal no fewi a jogui hen musidɓe yidɓe horsimɓe fansiji e foof Allah waɗi kadi mbo jogui musidɗo ko koreji amen tan minen takotir guure wiye Ablaye Sy ko Hondornajo on wi kam Amirou sa manti annabi tan welat danima nde ene wonde jaaɓi billahi mboyo ɗo salminam no fewi mbo salmini dendagal Hondorde foof Amir hay min ɗon no mbiɗa ɗo sa manti annabi hay min ɓurannomi ko mantanami annabi bisimillahi wa ko noon tan de ko ɗum ilahi jomam wodanima jettoje pop Allah ka goɗɗo dewateɗo min gonɗini a ilahi jomam wodanima jettoje pop Allah ka goɗɗo dewateɗo min gonɗini a ene laaɓti laamu ma ɗay hunde fofo Allah mo ballodiraɗa wodata minen min gonɗini a ilahi jomam wodanima jettoje foof Allah ka goɗɗo e dewateɗo min gon ko jomiraɗo to jeddingo ɗani gule ngala joma aguɗu foof ka gando katatan ɗo hunde fo min gonɗini a ene laaɓi ene e laaɓti laamu maɗay hunde foof Allah mo ballodiraɗa wodata minen min gonɗini a ko jomiraɗo ene laaɓi ene e laaɓti mbawka ma hay hunde foof mo ballodiraɗa wodata min gonɗini a min gonɗini annabi ɓurɗo fofo e an Allah yi an de laba e min gonɗini a min gonɗini annabi ɓurɗo fofo an Allah yiɗi an de laba min gonɗini a min gonɗini min gonɗini annabi ɓurɗo fofo e an Allah yiɗi an de laba min gonɗini Pindi TV ko deñi ko sabu nabi min gonɗini Pindi TV ko deñi ko sabu nabi min gonɗini Pindi TV ko deñi ko sabu nabi min gonɗini Pindi TV ko deñi ko sabu nabi min gonɗini Bamodi deñira ko sabu nabi min gonɗini Bamodi deñira ko sabu nabi min gonɗini Djiby Dieng ne deñira ko sabu nabi min gonɗini Djiby Dieng ne deñira ko sabu nabi min gonɗini Fa Ndiaye ne deñira ko sabu nabi min gonɗini Fa Ndiaye ne deñira ko sabu nabi min gonɗini Cempeng naɓe
deñira ko sabu nabi min gonɗini gurikinaɓe deñi ko sabu nabi min gon e ceerno Amad Tidiane deñi ko sabu nabi min gonɗi ceerno Samba Guriki deñi ko sabu nabi min gonɗini tareji naɓe deñi ko sabu nabi min gonɗini tareji naɓe deñi ko sabu nabi min gon e ceerno Alsan Bar deñi ko sabu nabi min gonɗini ceerno Abou ko deñi ko sabu nabi min gon e ceerno Aboubacry deñi ko sabu nabi min gon e ceerno Aboubacry deñi ko sabu nabi min gonɗini yiɓɓe ceerno deñi ko sabu nabi min gon inen Safiyatu ne deñi ko sabu nabi min gonɗini galle o ne deñi ko sabu nabi min gonɗini wawa innahu is ara dallahu naza atana abana min nurihi nural nabil alami juuɗe Guriki deñi ko sabu nabi min gonɗini juuɗe Guriki deñi ko sabu nabi min gonɗini Sokhna Fatou deñi ko sabu nabi min gonɗini Sokhna Fatou Jawne deñi ko sabu nabi min gonɗini Yasini Aissata min gonɗini Seydi Déme a waɗi plateau o dilli machallah cey yeɓoɓe beltima ndeysaan ko noon de alhamdulillah cey naɓi en baddi hen de illahi ko noon de billahi billahi alama foti windere est ce que bajja gala dow komo haɓata est ce que est ce que min beltima a jarama jasakumullah hayran minen ɓuuri weltade no fewi ceerno weeli pular no wiya ha sara nebam weeli sahaaɗe weeli tan weeli ko noon selli to banggue baruji ɗi beela groupe mon diɗɗal mon mbiyen oɗon jogui tan baruji koye mon walla ko baruji Abdoul Aziz Mbaye walla baruji woɓɓe jogui ɗon oɗon jogui baruji koye mon ko noon min kam hayso woni ko Allah yoga yimɓe ne goodi mbiya min ko bar oga gabbirimi mala ko o gabbirimi onno min baɗɗo ha mantumi annabi o wi kam hay saɗa waɗa ya kerwo tan barma an ya dar barma mo ɓurɗa wawde abbitade kal janggo namɗo sawto ma hayso ko banggue goɗɗo ne anda ndeɗo dane ko dane Bamudi malla ko dane Amirou Déme e ko on banggue min ɓurmi faami abbitade min ko ɓammi yimde kala ko baram tan gabbittomi e comme genre no jimirami ni e foof tan janggo hayso ko goɗɗo woni caggal kalde nani bandere andan o ndeɗo dane ko dane Amirou eyyi ko noon ɗum wayi waɗi fayida en garti hen ha ɗo hojomaji ɗi mataw koko gasi presque holno gurduɗon e korka walla holno gurduɗon e korka ka korka ka machallah en kam yogay gueɗe ni nene hen e yogay liggueyaji malla datuji e foof ko ɗon eno mbinomi nani tan min ko mantude annabi welimi kala to neɗɗo noddimi hen tan mi notoyto ɗum kala no wawi wawade kala heddi noon oɗo saaha ko korkaji ene faaɗi ni saaha ni aɗa nulane hunde kadi ene faaɗi wona kala wonde heure mbawɗa ummade wona kala no mbawɗa wadde ha mbawɗa hawrude hen heddi ko noon komin poti noon arde min kawra hen o tan min kawran hen eyyi ko wona ɗum ko kadi to seeɓi gar ɓe jogui programme goto ele 7 mantoɓe annaɓe kadi goni toon hanki tan haɓe kalan kam ɗum no mbawmi waddede feere foof hami wawa arde mi hawra hen ceerno Malick Sylla en Abou Tall en ceerno Oumar Agne en ko programme baɗɗo fayida kadi ɗum hikka o waɗata ɗum ɗo ɗum yewtere nde ko ceerno oɗo wiyete Dia no wiyete ceerno men ñande en kawre makko toni ko kanko toppiti on banggue dal ko ceerno Abdoul Aziz Dia waɗata ɗum ɗo ɗum waɗata yewtere nde ceerno Abdoul Aziz Dia joom sawru kaala joɗɗo ceerno Abdoul Aziz Dia kay ko ceerno joom jamanude ko jantal mara ko jantal mara marabout international walla mara intellectuel holno mbiyeten mara intellectuel walla joom euro joom euro de walla joom dollar machallah hambo kanko de machallah Bamudi nanɗo hamo fasni mantal annabi mo fasni manto en calminimo Abdoul Aziz Dia min calminimo mo ganduɗa borom 1075 vraiment ina yonni almudagal kanko waɓen Oumar Samba Touba alaji Oumar Samba Touba ceerno Kurel Abdoul Aziz Dia vraiment minen emin beltanima minen kala jonnuɗo almudagal a yonni minen ko almudagal weeli min ɗum min jiiɗi ɗum min guuri hayso goɗɗum ari koko jaa hen
koye fina tawa he kono noon almudagal kala jiɗɗo ɗum emin jiɗma kala jiɗɗo almudagal minen emin jiɗma emin korsinma emin pasnima ɗum ko noon no mbatta ni e hono ma en no mbaɗat ni ko an walla Alhaji Oumar Samba Touba ndeysan kankone kadi machallah eko musidɗo moƴƴo kankone kamɓe kala machallah ɓe nangui hen no fewi anda jomum arde almuɓe onon foof ndendi génération gondi programme pop aɗa sinka ɗumen jaranma yaltinde dollar uji olraji e foof ñanden sa ƴeewi an o e ceerno Oumar Samba Touba garduno to oto programme ittude 100 000 francs mbiya da an manto annabi andi ɗum ɗon weeɓani an nana yoga yimɓe ene mbiya jolfuɓe ɓuɓɓuri en on banggue ko yoga tan e yimɓe comme nande ceerno Abdoul Aziz Dia en ceerno Alhaji Oumar Samba Touba en hayso goɗani tan sofat min jiɗi noon ko waaɓe mabɓe min jalta ha heewa mballa almudagal ngal ayno feewi mballa mantoɓe annabi ɓe yoga yimɓe kam hayso wona amen yoga yimɓe nan ɗo ceerno ko mantoɓe annabi no feewi kala to manti a weltor jogo appartement ji men jooɗi e auto ji jooɗi Allah walla ɗumen sa ƴeewi kono musidɓe ɓeɗo neɗɗo ne wawi arde feeña hikka tan Allah addan ɗumen foof watta yaade tourné ji partout watta yaade foof en ngala ko ɓuuri ɗum ngala ko ɓuuri ɗum kono kamɓe ne haaɓe jondi ɗum no feewi no feewi no feewi yo Allah hedduɓe kadi ko juuti inchallah eɗen calmini dendagal foof tan ceerno amin ya ilahi ko wona ko ɗum holto tawete ɗon kadi sa welama kala adresse ma jiɗɗo hebde fof tawan heɓma eyyi min oɗo saaha ni ko ɗo e Dakar gomi Sébikotane ɓurmi wawde wonde malla Cameroun de to musidɗo ɗo eyyi oɗo saaha kam ko ɗon ɓurmi wawde wonde min kadi numéro am ko ɓurmi wawde heɓede ko goto tan 77 982 09 68 on woni numéro am tan entier 982 09 68 oɗo numéro kam nde neɗɗo noddimi kala ene wawi hebdemi en garti hen noon ha ɗo so tawi wonko jinnoɗa hen haalde ka haalani bisimilla kowona ɗum ko kadi ko weltare to e guuri galle mama men ceerno Mbuna An ceerno Abdoullahi An sankino koye jour wolde Badiri kanko haalifa o haw mawninanno ɗum wolde Badiri o Allah walli kadi miñi ho kadi maayi kadi e nder wolde Badiri le 7 oɗo ɓe gandi wadde ɗum ko toon e juuɗe ko toon e nder cuuɗi men guuriki ko toon ɓe mbaɗata ɗum e le 7 garoɗo o ɓe teddiniri dendagal diwan o foof guila Kandel en ha Cempen en ha Bedenki en juuɗe guuriki en Ganguel Cheikh Moussa Camara en kala ene nodda nde ɓe garata ɓe kawra hen mboɗo salmini kadi musidɗam no feewi ne wiye Fatimata Diaw ne jeeya wuuro ne wiye Fondu itti yidde mum foof hokki ɗum Mame Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko neɗɗo daride debbo baɗɗo fayida ceerno wonno min gandotiri tewol guila nden hay batte wodani hande oɗo saaha o monato États-Unis ko debbo moƴƴo baɗɗo fayida kadi mo weltonoma no feewi nane mboɗo haalnamo o wi kam kala ne jayma hamo salminma hamo yiiya kadi ko mbatta ko jewte ɗe mbattaɗe kadi en mbaɗi fayida no feewi mboɗo salmina jeunesse guuriki koliyaɓe kala e ceerno Ibrahima Ndiaye omono dari darnade wuuro ngo e jeunesse o e foof e yidde mabɓe foof hanki wonno caali galle ceernajo o haalifa o ɓe teranno ɗum darde mabɓe feeñi hen yooɗi ɓe jonni ɗum kadi ha feewi ko wona seeɗa mi salmini dendal guuriki kala mi juurima jinnaɓe seerenɓe foof tan hay goto en jejjitani kadi kona ɗum ko kadi ko weltare no feewi arde ɗo huccitirde ma Bamodi guila gandutirɗen ha faade hande ceerno ko teddugal banggal fayde woni ɗon wonno sababu o ko musidɗo ma Abdoul Aziz Dialal Leñol kanko wonno sababu o ha gandutirɗen guila nden ha foof ha ɗum mi ari ɗo aɗa jogui musidɗo nena wuura men ko bandira debbo kadi ko bande debbo ne wiiya Amina Sy on salmima no feewi saaha min jewtide ko haallaji ma e andi ɗum ɗon kala foof tan ko wadde ko mbatta haqqille ko mbatta ko wol yimɓe woɓɓe ne batti hen haqqille kadi ɗum ɗon kadi ne welta eno feewi nde Allah newlotoma ha fosa jiidigal ha gara guuriki kadi ɗum ne kadi mbaɗa ɗum haqqille ma so Allah newnu ɗum kadi so Allah jaaɓi calmini foof tan en juurima mboɗo salmina musidɗo guiɗam mbiyatmi aya sehi Ababacarin habibi fa hubbi fihi dawman qad yakunu ceerno Aboubacry Deme wa limla innahu cheikhun amimun qasidun maddo ul cheikhun kabirun fa isarnal aya fahra zamani hamaka Allahu mawlana al jamilu amin ya rabbil alamin ko ceernajo jiɗɗomi kadi mo korsimi cinkuɗomi ceerno kada nana ne manto annabi sallallahu alaihi wasallam yoga yimɓe ko dañi e foof min no waɗni kam teddugal kanko e joom suudu makko wiye nen Safiatou Agne koɓe yimɓe moƴƴuɓe e dendagal galle o kala kala ko jimmi ko ɗum waɗinimi teddinimi horsinimi kadi ko jiyaɗo Allah moƴƴo baɗɗo fayida mbo salmina dendagal windere nde kala mi weltima no feewi en calmini guuriki e kuuɓal kono Aminata Sy ko jiɗɗo yidde saabu Allah yiiɗi en horsini en yiiɗi kadi kala ko mbatten ewa ko neɗɗo korsenɗo en no feewi Aminata Sy mi salminima mbiye tan e lewru korko ndu ɗemgal ngala wofirani Allah kala ko duwa hen ne jaabe ɗum noon Amirou kadi ni siftorani en tawno guiɗo ma
ina wona e ɓernde ma jiiɗa ɗum haalde gaña haade ma juumde jejjita sa limi tan no wawi juuma kono min jettima no feewi Amiru e newadema saabu sa ƴeewi no mbaɗɗen nde yewtere hannde woni duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati hande battiɗen nde ɗo yewtere wadde emin jettuma kadi ne neware no joguiɗa nde e minenne min jogui ko mbatton ko koko wallodirte aduna kala mbawɗo ko ballaɗo ɗum noon en jetti kadi ɓe ganduɗa ko yaaduɓe en wallodiroɓe en waaɓe no omo ganduɗa ko Aissata Dawoud Camara gonɗo toon to leydi France jeeyaɗo toon to Guédé Santhie ko noon kadi omo ganduɗa ko Baba Ali Wade gonɗo toon to New York jeeyaɗo toon ɗo Jomonde en calmini ɗum en jorima ɗum Alaji Oumara Samba Touba ko walla mbiyen ceerno cukalel en calmini ɗum en jarni ɗum no feewi yewtere nde gasata noon en jettani ɓe ganduɗa so tawi en ñiiɓi en Dakaru eɗen mbawi adarade ɓeɗo jettenɓe dolnenɓe ewa so gardinenɓe kala mo ganduɗa a nanɗo e Dakar omo ganduɗa ko général Bamo caserne Samba Diéry Diallo en jettanmo no feewi sa woni e Dakar a namna ko ya garta a namna ko lelde a namna ko ñamdu a namna ko yarudu waɗanɓe mo ɗum ɓe a yettatɓe sen jetti général noon ma en jettu Mamadou Sané so tawi en jetti Mamadou Sané ma en jettu kaw Ousmane Kébé ko kawiraɗo moƴƴo ɓeɗo tata e teddugal e nder Dakaru somi rappani ronkani ɗo gonmi eɓe gonnimi e Dakaru mi yoɓata luwas mi namnetake haydara gila 2018 fewde hande ko ɓeɗo de ɗum noon wadde somi jooɗima e télé alay saago mi haala mabɓe ɗum ɗo so neɗɗo wawimi ɗum waɗande il faut ko woto ubbo oɗon nema général Ba Mamadou Sané Ousmane Kébé ko kawiraɗo moƴƴo nunɗuɗo neweɗo jiɗɗo bamodi korsinɗo bamodi mi wi wona galle yajata ko ɓernde yajata selli galle ne yaaja taw ɓernde ne faaji galle ne faaɗa ɓernde ne yaaji selli wadde ɗum noon yo Allah waɗan en jaam jaɓan en kala ko duwa Djiby Dieng e Fane Ndiaye en mbaynima ha saaha goɗɗo Amirou Déme tonggode 220